assalamu alaikum sukaɓe Gunas, on calminama moni kala inde mum taw kadi ne wonde sifa mbadi yettode mum en garti yewtere meɗen hande nde ganduɗa ko sukaɓe Gunas TV eyyi ko ɗon noon bismitoɗen hono mawɓe mawɓe pewɗe basal hay min bismademo en jahat to rési to en jahat rési ƴeewoyen ko hol publicité moɓe gaddani en ɓe mbawen jokkude yewtere meɗen. Jamma jibinede amada ayo jamma jibinede anda men julde o wowno ko kadi ati e meɗen taw koye mbadi kesri pul nden hunde noon eyi woni sabunde rendo yontaɓe tawnete ko ɗo e wuuro meɗen teddugo Médina Gounass. sabunde rendo yontaɓe ɓey fewnira ko leɗɗe cafriɗe ko wayno musidɗo tedduɗo celengaji e ceɓe boɓore eyi jumri kay e diwtir woni tentul ha e alin dagge e puuti ko ɗeɗo gueɗe certuɗe kono ko ɗen ndendina mbaɗa sabunde rendo yontaɓe. musidɗo eɗen jitta nguleki ɓandu tasuji kay e puuje ɗeɗo gueɗe kala so tawi nana e ɓandu ma sa heeɓi sabunde rendo yontaɓe ene itta ɗum nde bandam e mbaylata mbaji ɓandu ma haydara. musidɗo horeɓe sabunde rendo yontaɓe mbi paɗen ko e daka lunde alliyankore nguleki ene woodi ɓe mbi so tawi a lotorima sabunde rendo yontaɓe ɓandu ma wulata a sohlani kilim ventilateur tafiye ni halaka kala ɗo jeeɗa tawat ko ɓandu ma ene ɓuuɓi. bandiraɗo tedduɗo sa yiɗi hebde sabunde nde ko ni tan mbata ngam daña hen ko laaɓi jokkodir e ɗiɗo numéroji téléphone 78 470 03 61 walla mbaɗa 70 557 04 15 70 557 04 15 musidɗo walla jaaha e ɗiɗo bitikaji sa yettima ma taw toon sabunde rendo yontaɓe. bitika Ousmane Gollo walla jaaha bitik Cheikh Ly ɗanɗo station Médina Gounass walla jaaha bitik Mansour Gollo kamɓe kala sa yettima ma heɓ sabunde nde. horeɓe rendo yontaɓe mbi on jaam ene daño e sabunde rendo yontaɓe. horeɓe rendo yontaɓe mbi yo Allah rokku men daka jaam jamma jibinede amada jamma jibinede sukaɓe Gunas en ji ko enen foof jiidi publicité o ko sabune yontaɓe tabarakallah machallah ko sabune baɗɗe fayida ɗum mbi musidɗo Baye Allah jarama yewtere men sukaɓe Gunas hande bismotoɗen hen ko bewɗe e basal e yewtere makko nde wonno to e jaarigal ngam jeno jaadere makko hen inchallahu taala ma en gueto e bisfade ɗo bandiraɓe e kala saaha goto kala no hannirta ni. hande o jaaduɗen koye musidɗo meɗen hono bewɗe e basal no hannirta ni inchallah bandiraɗo jeeɓam mo mbawen artude no hannirta ni. bandam en ɓe funnague hirnague rewo e worgo fakale ɓalleri min calmini on calminali tedduɗi ɓurɗi newiɗi gummiɗe ɓerɗe dogdoji ɗiƴam calminali ɗi almudo salmina ceerno walla ɓiɗɗo salmina jinnaɗo walla ɗi guiɗo calmodirta mon kalina dahamme salminago ko ɗin min kuccine mon e hiide hande o. sikki ala en arti e yewtere men no furo tampata heɗade ko jomum haɓata ene wowi yadude e mon e basal. sikki ala ene gasa wonde hande yewtere men koko ɗici waylade wona ni kewnoɗen ardude ma waɗa hawaɓe kewnoɗen yadude tan koye pulare jimi mum kamɓe nalonkoɓe mum kono hande gaci mum. ɗum noon en cani ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala kono kadi e musidɓe men ɓe Allah waddi en guila hanki hande ha janggo e janggo men ko wayno jaadigal ngam gueno e gardugol ceerno Tokusel. kadi en calmini fedde men ɓamtare ɗen yankoɓe kawral yiɓɓe pullo si kawral Tijani an e dingiral galle yontaɓe. pelle men wasta foof calminama tigui tigui kono kadi e yoltoɓe hujji guilli ɗo yewtere nde waɗe ɗo kamɓe foof ɓe beltanama. sikki ala ko adi eɗen puɗɗo yewtere meɗen ma en teddinir yimɓeɓe le 20 inchallahu so gueno haaji ko ndeno woni nde jiɗɗen haalde bewɗo e basal woni mo nana toon sawtu muno gurdam mum e sifaji mum e hol gonɗo bewɗo e basal e holko woni inde bewɗo e basal nde e holko somi hen. ko adi eɗen puɗɗo yewtere nde ma en mbaɗɗo yimre sifotonde seeɗa e gurnam
o gorko pullo biyeteɗo Bewɗo e Basal kewruɗo wonde on yewtere nde mo nan toon sawtuwol muno o wi ko hayyo mon wondiɓe am gila hanki hande ha janggo e janggoji am wondiɓe am ko saabu Allah e naaɗo am woni gondigo mabɓe am oɗon kormi jinnaɗo jibinaɗo e enɗam am on paltaki hay bandum bandam welɓe weɓɓe gondigo gondi am ɓe wondiɓe am gondigo am Alsan Seck Aliou Sow Moussa Diallo wona gondigo beelu am kono noon paame saldu woturu nangani caali am pale bilmi sakketa holko haɗata ɓuɓiri am Bewɗo e Basal noon ko min e hoore am bonka e kala sifa mum wiyama e am bonɗonedi kangaɗo wondino inde caggal am won hen jiyanimi nani tan ko inde am ɓe bonnita ɓe ƴatto jinnaɓe am bandam a wawa hadde towde inde am Bewɗo e Basal ko inde fuɗɗande am nde dañi tokara inde am saka noon Tijjani ɓan ene heewi e galle baba am nene am noon wonko wino kam o winomi Samba am nofuru malandu ene tawe e hoore malade jiirumi guite am gonmi nofuru ceero togoso woni hoore am mi welama nde feccere joomam mi duwima juutde balɗe moƴƴiri gondigo min e wondiɓe am e gondigo kala ha raɓora ngu gondigo am a jarama musidɗo Bewɗo e Basal mbima ya jokku golle tabarakallah machallah yuɓɓi waɗi fayida min beltima no fewi e yewtere he kadi inchallah ya jokku golle ko noon tan a weltanama no fewi musidɗo min ciftino Bewɗo e Basal ko DG e galle sukaɓe Gounass tabarakallah machallah so tawi miijoji ɗi peccatano ko pecce nayyi hen pecce tati ko kanko jogui e sukaɓe Gounass no wawata yarude yesso ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama ha sahaji goɗɗi so gueno fooɗi